teddube ndaroobe Manda TV Sénégal ñaldi e ñalaade ñaldi Allah ina keewi kono potani hande o Manda TV Sénégal ina tawe do e der saare ne wiye Baati waddani velinga eden gari do ñaldi ngalanda hore ma ñaldi l'islam ñaldi weltare ñaldi mawdi e odo fami mo ngardi dow mudum woni gartugol hajji o mo ngalanda hore ma ko Hamidou Alhaji Hamidou Balde do e der Baati dum non Manda TV Sénégal ne do hollu don kala ko yewta do so Allah lamdo jabi e ñalangal ngal Haydar Allah ko paron so Allah lamdo jabi joni en jahat ndaren fami o kambe de be gadda jiande mabbe gadda weltare mabbe parce que en ji gele subaka gele ngarden e be chumba e be tiajo e be belti e be gondi e weltare molnare sabu o do ñalawma ni jaay e ñalawmaaji burdi mondi e der mabbe dum non en jahat jetten fami ji di en ji do mo ganada hore ma ko Mamadou Samba Balde e Abdoul Balde yo mo ngana da hore ma ko Maymouna Balde en jaat yettuden be kambe ko sukabe o mo ngana da hore ma ko cierno Alhaji Hamidou Balde kondo e artudo hande ni mo tontu makka tal mukarrama parce que eden gandi kala jinnaado ina tanyeni non kala biddo en yido wala dum jinnaado mudum dum en jaat ndaren fami o mo ngana da hore ma ko Alhaji Hamidou Balde do en Baati kambe de mbaw addude weltare mabbe do en Manda TV Sénégal so be mbiso tawi wona Manda TV tawa e ngallo gartal e hasu tawi en dum ni en manki be sede dum ne en jahat ndaren famiji ni inshallah rabbi Baba Abdallah woni ba mun nabi dana aminata woni yumun nabi alimatu saadi ya muinin nabi onko jada do barke do rasulallah alhamdulillah me yetuma allahu jomam me mantuma ndemurtu da kam eim de gidoma min dimam mi ko rasulallah o dani le pididi tan bama ko ye den dubi je gom yuma ko ye den dubi je tade mama ko ye ya o konden ka allah ya rasulallah yuma kuruti bindimbe eri donko abodol modalibe deurefti anko abadalibe konno ko rasulallah minde mesikano alamo aninabi ekete yone wadi anje nabi benganyani nabi ko be malaka nabi amalado anyata rasulallah jerno adine anyata rasulallah seyidi talne anyata rasulallah jerno boye anyata rasulallah usmaila anyata rasulallah seyidi bane anyata rasulallah usmaila anyata rasulallah papa soro anyata rasulallah seyidi kanne anyata rasulallah seyidi kanne anyata rasulallah afo kayne anyata rasulallah papa seyidi anyata rasulallah seyidi kanne anyata rasulallah papa habibu anyata rasulallah seyidi silane anyata rasulallah papa salumne anyata rasulallah seyidi sekne anyata rasulallah malado anyata rasulallah mi wulat me ero musalafa nerbernde ci dawo Manda TV Sénégal no birde nin ha juni en do e der Baati wadani velingara e gartal hajji o mo ngana do hore mako Alhaji Hamidou Balde dum no enen dardi do e fami o parce que en ji hande be gondi e weltare sabu o do ñalawm kadi ne jaa e ñalawmaaji mawnudi e mabbe dum non en tottat kongol mo ngana do hore ma ko Mamadou Balde Abdoul Balde o waawa salmide ndaro e Manda TV Sénégal o adda kadi weltare makko tigi tigi o do ñalaw dum non cheikh Abdoul salminama a juraama a lamdama hoko jam tan gonɗa komin Abdoul Balde Gabari cheikh Abdoul hande hol weltare hande jigi ɗon hande jinnaɗo mon wiyede
e immima makatol mo karamane artudo hande e der baati do kam ko weltare tigi tigi do ko hoddidore Allah kala ko Allah hoddide ko dum tan wadata do dabinano ki o do nyaloma kon non ko weltare maunde do kam Allah hoddirani men ko moji yo Allah firsu artike dandakara yabarki Allah o ji jaram dum non en dokkat ha joni ko ngulo mo ganada hore mako Maimouna Balde sokhna Maimouna Balde kan ko ne bide sikki mo foti addude hen weltare parce que en ji gile subaka ha joni o jodaaki dum non sokhna Maimouna eyo manda tv on calminama on beltanama on juurama labo ne do weltima bay ar iwi gil Espagne ari do ko fi jabbagol bamungol taminano ke hodu waawonde neddo duima nyaagima Allah warane jam yara ko dum tan watte do galle do ya barke Allah dum tinda hande hore ma e gudo nyamdu do e mino welti ha wano Allah wano ala misalmini kala gendam Souleymane ko kany wadi no mi artu sibona dum hammi artarano ko kankala misalmini dum boymi du ani mamadu kay bibbe am be piu wala ko non tigi joni en dokkat kongol odo kan jina jina an ko hundo me mad kanko jibini kam d'accord hol weltare hande jogida hande bon weltare ko mo adam mo wadde exprimer parce que mimi waawi de ko rêve mabbe réaliser parce que babam bo wadi toujours souhaiter pour mo yaha makka dal parce que bamako hebano do wadde neena makko rehebi do wadde te mino weltani Allah kala te okude mo bibbe wadabe barke parce que bo meedi ka wiide kanko wona kales woni jawdi makko di ko bibbe makko be woni jawdi makko si bibbe makko badi fere ha mo yahiro makka dum ko yettere Allah han mine belti kaddi weltare mine nyagano bo judde duube e battane moje ko bo haji ko ya Allah wadam bo haju jabaado ya barke Allah bo tawra hen jam kala ngardo kala jaarama min badi remercier kala ngardo e mine beltani kala ngardo kala bo Allah addi do yono Allah wat fere hor e jam kala ta hebani hen hay cadeene min beltima vraiment do kam ko weltar tan won hen ala ko jarnani men dal baba am ala ko jarnani merci bon dum tinda hande hore ma weltare si mi wawanno jippinde asamano mi okka baba mi wadan way parce mo jarani kam dum ha jone ndokat ko ngol mo ganda hore makko sokhna jabu hono jida hande odo journée hande no hande kay ko weltare won do mi jaari kala ngardo do e mo hebani kan kala narde neddo weltima baba mudum ko dum dabbanno depuis law mo falano yaade makka kono hikka Allah hoddiri mo yahi makka do non neddo kay weltima buy wona seeda weltanima koroji di ngardo e mo arani jaarama buy wona seeda kono tigi ko tekkere dongal ngal arani taw joni en jihata ndaru yemme jabba gongol nadde modo e der sare nde voilà e kadi en ji kadi hobbe gimi bangeji kala en ji do kadi yimbe mawbe fuddima nadde sare nde seri faabe mawbe fuddima ardo sere be mawbe albuube ko nandi hen e hoddibe famiji kala be jumen deri gallo actuellement ne hewa tep parce que en ji kastari ndi defama deftama naydi kirsama joni en jihata ndaren nadugol mako der sare nde ha e jewtude kala e famiji di kambe kala mo kala rutto hen addo kadi yani mum inshallah rabbi non do yes micro kumzi mun ahmad jahiti pamata camera en tawton mawdo basirou balde on yitte wadde abonné aimé commenter mo partager no hayna fi mun nabi alimatu saadi ya muinin nabi on ko jada do barke do rasulallah alhamdulillah me yetuma allahu jomam me mantuma dem wurtu da kam e himde gidoma min di mammi ko rasulallah o dani le pididi tan bama ko ye de dubi je kom yuma ko ye de dubi je tade mama ko ye ya o konden ka allah e rasulallah yuma kuruti bindimbe eri don ko abodol modalibe deurefti an ko abadalibe koni do ko orosini rasulallah min deme sikano alamo aninabe dekete yone wadi anbe nabi benganyani nabi ko be malaka nabi amala da anyata rasulallah yerno adine anyata rasulallah
Seyidi tane anyata rasulallah Cherno boye anyata rasulallah Usmaila anyata rasulallah Seyidi bane anyata rasulallah Usmaila anyata rasulallah Papa soro anyata rasulallah Seyidi kanne anyata rasulallah Seyidi kanne anyata rasulallah afo kayne anyata rasulallah papa saido anyata rasulallah seydi kanne anyata rasulallah papa habibu anyata rasulallah seydi silane anyata rasulallah papa salumne anyata rasulallah seydi sedne anyata rasulallah malado anyata rasulallah mi wulat me ero musalafa ner berne julbe azafa yow jangola kara ennafa aha julbe jule rasulallah ah mel manta maji jorta de mojere manto maji ustani dine allah subima allah labima rute man ma ka jodo din arati mi ngarima ada yodi sifama tagdano sagoma allerni dine rasulallah ah barke je ko e ma beydare ko e ma wada ka hono ma allerni din dibinato ma ka kala jam oroka kala yode shuka bonno be dine rasulallah jok sujude kame darnde mi joma ene fenya nan toyde nuruma memi joma hanki anbema koni anbelorolino rasulallah Tonya mongaina oyap no ma tajda moroto ojokoma dawa o eta orokuma kalaje koje moje rasulallah jamaro motogata ko annabi dokomo wajata ko annabi mo anyata tikata ko annabi Ya okodoke Allah ya Rasulallah Janyo womo wasotako annabi Bastomo sunotako annabi Ya ukurto pototako annabi Akadewindele Rasulallah Nelado Allah yamrino en Ya uberde mencher nelapinen Ay enda me jenne njokaten Anyem jinana fela rasulallah Nelado Allah yamrino en Ya ujulde kami khurdi milimbaten Anyem jinana fela rasulallah kodon buri nokoji aduna o nokoji aduna o di fofof Allah nawi moton Allah nawi moton o yotti moton o yottini moton he jam artiri modo kadi he jam yo yimbe be non gando ko hono ni watte so Allah wurnima wurnirima ran ko ya rewmo kanko Allah so Allah okima jawdi kajoyano odo wadi do handeni dosdel islam de non ko de jowi kala non neddo bawdo de timminde e do wonde leydi ndi ko neddo aljanna adi ko fofof ko sedade dewetedo Allah so wana Allah wonde nelado Allah sallallahu alaihi wasallam ko machudo makko ko nelado makko dum woni hen dosgal gadanangal dosgal dimmangal ko nyimnude julde ko nyimna julde do mawdo
haaldi no mawdo haaldirani en nane ni tarabengel ko addude asakal dum so neddo Allah okki dum jawdi so neddo Allah okki ma jawdi ma jaltina hen hakke miskina ko ma jaltina hen he jawdi ma hakke miskina be dum woni asakal dum woni asakal o wi nane ni no mawdo o wi en nane ni jokkere en damde asakal ko hen jeya asakal ko hen jeya sabu ko musiddo ma rando kara asakal ma nyama dos galna ya bangal ko horde lewru ko nonne kadi kala kellifa nonne kala di waddi kala kellifaado gorko mum debbo mum so debbo o yaltani julde dosgal jowa bangal ko hajju hande non en gandi odo dosde joyde fof Allah timminani mo dum kanko e hono makko en fof eden nyaago non Allah ya Allah fandina mo hajju kala non bo hebaano hajjoide ya Allah okudum no wawa hajjiroide oka en kadi bo mbawden surorade e moftade leydi ndi kadi fay ko e woreji e sabu barke o do hande e hono makko en ya Allah wadan en jam e leydi ndi wadana en ko nafara en tawde yimbe be non wobbe di jodi e nange weltare nde di mawni hemen mawbe hortibe di kewi kadi wobbe fotbe halde bo nyaagi no yafuye Allah jarama on jarama wa salam Fatiha salatul Fatih ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin اللهم اني اشهدك اشهد ان لا اله الا انت امين لا اله الا انت امين يا رب امين صل على محمد وعلى اله امين امين يوناي بن مبدلا انا بياد yo wanje nje nje Sayyidita ne anyata rasulallah Cherno boye anyata rasulallah Usmaila anyata rasulallah Sayyidibane anyata rasulallah Usmaila anyata rasulallah Papa soro anyata rasulallah Sayyidikanne anyata rasulallah Sayyidikanne anyata rasulallah afokaine anyata rasulallah papa saido anyata rasulallah sidikanne anyata rasulallah papa habibu anyata rasulallah sidi silane anyata rasulallah papa salumne anyata rasulallah sidi sekne anyata rasulallah malado anyata rasulallah mi wulat me ero musalafa ner berne julbe azafa yow jangola kara enenafa aha julbe njule rasulallah ah mel manta maji jorta de mojere manto maji ustani dine allahu subima allahu labima rute man ma ka jodo din arati mi ngari ma ada yodi sifama tagedano sagoma
allerni dine rasulallah barkeje koy ma beydare koy ma wada ka hono ma allerni din dibinato ma ka kala jam oroka kala yode shuka bonno be dine rasulallah jom sujude kam darnde mi joma e ko ni de woni yettude Allah a wurdi e jinnaado o yehi makka anne a wurdi e bibbe be ha Allah nabi ma makka dum do ko yettude Allah Allah non ko tan yettirte kerseda jettada jibina bibbe timmube gona neddo timmubo kala mo kawdo okira ma juude didi baba jaraama a hulama non a yettama jom o waano mara se waano ni dadi ni kurwa jogiti kurwa so a wofi droit fi ma kurwa garta e droit so be kebi e pouche keba e pouche so be bi damangal vim se bon biya seda bona jango so on kawri duure di biya bo gara bonjour ya Allah beydu so awi ama dono demba sana ametinta so awi ama kadi moddo hajja kumba el kadi ametinta so neddo barkini tampi fuyni tampi yalla barkinde tampa buri fuyde tampa so biddo fuy naftante ko nene mu be yali fo wi'e bingi kari min bi non gi e galle o taw ko gi kube walla gi ba'i ledde walla gi odoy so biddo wi'ama gi hasaki umtu haju hasi wonde ko ambadal kanal sipire fukke dodde dadde nyaawde libe balde banna yalla beydu barki o barki lamdaaki duttol aha bismillah oy kabi yimbe arbe dobe godo fo ina wondi e tampere ina wodi ko woppi oy ina wodi ko woppi de ari do oy boy wonde be do e be gandi bo juldanno do subaka Allah fof so be jalti be tapondira juude be duwondira oyi o fuddi do wiide oyi o ido wiide kalambo ala yo Allah o kudum kalango kalangoddo yo Allah renan dum beydana dum kadi oyi be o juldanno suba kabe e be gandi so yaltino jama ko dido kongo didi o halanno do damal jamaado oyi goro fo duwo be chako oyi Allah non ko mojjo oyi Allah ko mojjo oyi awanden kala oyi kadi ko dum o nyaagi to makka dum o nyaagani kala bani adama oyi darde sappo e tati o juuli do madina deje seeda oyi nyande alkamisa oyi ko on nyambe borni gude daneje de on nyam kadi be dawani makka on nyan kadi woni futuro jawtudo oyi be taroyi kadi suudu kaaba oyi laabi jeedidi oyi be jahi safa e marwa laabi jeedidi be garti wonno ko hajju nabi be e be jepti gude mabbe be boli den ha nyane be jaar ha mina on nyan kadi be bamti gude mabbe oyi ton non kala jom hakkil a yahi han ko e yangande jaada ko to berde jaada to mbalda to nyalluda balde didi ha bura oyi gimmida fof ko fureji jiida tawde fure fo ko gude danejo neddo fo ko gude danejo borni oyi dum kam awali to berde a nyalli ton kadi oyi on sifa ko non sifori ton oyi kala e yotteteno Allah wadi o Allah wallimo kala do yotteteno yottima o timmini kala ko fonno wadde oyi jangube alqur'ana be nado ko be nabi en to be
ɓe mbiyo nelaɗo ko hajjoyi ko layino Muhammad Ibrahima ɓe kollamma ɗo ɓeyduno suudu nduɗo wiya o ñan noddi pittaliɗi yo nootoyo Allah waɗi kanko fittanu makko ndu nooti kanko annabi Ibrahima nde o mahi suudu kaaba ndu o noddini rasulu sallallahu alayhi wa sallam tasliman noddini wiya ɗi ɗeyɗo noddinali kala nooriɗo ɗi hajjuma koko jaɓa hajjuma kadi koko feewi so a maayi kadi ko a jafeteɗo o wi laabi jeegom o wangi suudu ndu o wi o tene jawruɗo ɗo o wi ko ɗon o watini wangade wona jaaha gara laabi jeeɗiɗi de ko laabi jeeɗiɗi omo wangoyoto suudu ɗo o wi ko yettere Allah wona funnage de julanteni e paamen de ko suudu kaaba ndu julanteni kala to kettuɗa ko suudu kaaba ndu pemtata kala to kettuɗa ko suudu ndu pemtata o wi jonon ndu welani yiide wattu alaji konko en kajjoyde alaji beɗelen on wattu ndu mettatano yiide kono foof joni mahama wayino neɗɗo arata wiya ko maayi a yangande mama mabɓe same salle so wona ɓe kolluman a wawata ɗum yiide awa suudu ndu joni ko noon ndu sifori o wi Allah ko moƴƴo o wi ɗo baatiɗo o wi galle fo galle o wi o yaha ha ɗo nder galle ɗo o wayni galle fo galle ɗo e baati o wi ɓe somi maayani mi ñawani o wi mi heeɓi lawol makka awa ko noon kadi o duworani saare nde o wi neɗɗo fo neɗɗo yo Allah jaabin o wi mi ñirawo makko debbo mum ɓiɓɓe makko o duwanima ɓe o wi o serdi kadi duwa o o wi kanko on o wi omo heɓde kajjatu ɓiɓɓe o wi ɓen o duwaniɓe omo heɓdi e mariyama ɓiɓɓe ɓenne kadi o duwaniɓe omo heɓdi e binta ɓiɓɓe ɓenne kadi o duwaniɓe kono fo ko duwa goto o ko addi o fecci ko o wi ko kanko woodi ɓe fofof kono ɓeeɗa tato goto fo woodi ko woodi ko kono ko duwa goto o duwi debbo e gorko debbo e gorko o wi ɓiɓɓe makko rewɓe o wi o ñaagui Allah yo Allah hawrimɓe worɓe maɓɓe yaaɓe ɗow to worɓe maɓɓe ɓe jibina kadi ko waɗa barke ɓe teddina kadi worɓe maɓɓe ɓe o wi ko ɗum o ñaganiɓe o wi ɗum woni ɓiɓɓe rewɓe ɓe o wi no ɓe gandude ko worɓe maɓɓe ɓe goni Allahji maɓɓe ɗi o wi so jomum yakki hoore mum ko kañum andi so sangnani hoore mum ko hoore mum kadi waɗani o wi tinnoɗen guetoɗen wadde ko moƴƴi tinnoɗen kadi musiden o wi ala tamɗo arsike goɗɗo o wi kono neɗɗo ɗaɓɓana hoore mum o wi omo waɗi dewtere ko o waɗi ko o wi ɗum o hulta ɗum haal haydula o wi oɗo muƴure nanɗo Alhaji Abdourahmani nanɗo bam makko e bam makko jotodirno o wi haajo omo andi komo waɗani bam makko ko ɗo bam makko waɗi ɗum e nder galle he
jumaaji ko sappo bammi ngal o udditee yo mi waɗa ngaari. Oyi jumaaji ngudditeeɗi yehii jumaaji sappo, kala jumaa ngudditeeɗo anniima ɗon ɗo sakkiima ɗon ngaari. Oyi ɗum nde kadi ko maa haalee. Oyi nulaaɗo ko defte ɗaɗi ɗum addi ɗum ɗi jangee. Oyi so tawii o jannginaano ko o ɗali ko e ko Allah wii ko ho en nganndanno e njuultaano. Oyi ɗo ɗo saare ɗo, oyi bamma ko ko 85 maayi 95 sappo e jeetati o fof tawi mbo wuuri jeenayi o mbo surra na'i sappo e ɗiɗi o wari ɗo. Oyi fof ko sutura saare nde. O wii so tawii ko o haali ko wonaa noon e njaltat ɗo tan goɗɗo ko jantagol weli. O wii kono o sikkaani heɓoto. Ɗi woodi ko a haaltaa ndaroɗaa ɗon alaaji nde ba am iwri makka a kontinan nin haala maaka. A kontinan nin haala maaka alaaji. Nde ba am artata makka nden miɗen ɗo weli ngaraa ɗo on wattu hoddu am ndu yawraa heɓde ngaari. Pimmi ngar mi tawmi mbo ɗo mbimomi alaaji mi salmi Hamidou mi salminoma. Oyi bisimilla mbimomi baamɗi arta makka hay hunde ala to galle to mi ari ñawla kam ngaari. Mboyimi ho ko jeeɗiɗiɗi mbimi ala, mboyo ko jeegori mbimi ala, mboyo ho ko joyiri mbimi ala, mboyo ho ko nayiri mbimi eyi mboyo mi okkima ngaari ko jaɓɓora bamma. Ɗum ko min halta ɗum, wona kanko halta ɗum. Eyi kontin haalama. O wi Allah ko moƴƴo. O wii yimɓe no ngabbo waɗiiɓe, waɗiiɓe kadi no ngabbondir. Oyi paalaaɓe heɓde goɗɗum nde jam heɓoo. O wii ko ɗum neɗɗo foti ñembude. O wii kanko de baa makko. O wii ceerno fof fayda o adduɗo. E Alhaji Mamadou Saïdou waaliiɗo ndu suudu makko ɗo laabi nayi wonaa haala Baba Abdourahmane Gaano o Alhaji Dia'e Sirifu Alassane haalaaka haala. O wii kono ɓennii kono ɓennii tan. O wii kono moƴƴere heɓori tan. O wii Allah ko moƴƴo noon. O wii o duwaniima rewɓe makko ɓe e miñiraaɓe ɓe e ɓiɓɓe ɓe fof fof duwanaama. Kala mbo alaa yo Allah okku ɗum. Kala jogiiɗo yo Allah ɓeydan ɗum reenana ɗum kadi ko jogii ko, reenana ɗum kadi ko okki ɗum ko. Yaa en ɗaɓɓu ko moƴƴi, yaa en ɗaɓɓu ko moƴƴi, yaa en ɗaɓɓu ko moƴƴi. Oyi aduna o de paamen ɗi raɓɓiɗi ko balɗe tati pet. Ngeroɗen noon kadi ɗaɓɓen ko tawoyten nin to laakara nde Allah surata en. A yahii to a artata. Yooɓo kalan ko gasoytaa, ko ɗum ɓuri moƴƴude. O yimɓe ɓee njaafoo, yimɓe ɓee njaafoo, sabu nanaange ɗi woodi, woɓɓe ɗi ngimi to woɗɗi. Ko ɗum addi o wii o seltaa hay nokku. Wota o tampin a faɓɓe mo ɗooɓe. Oyi ɗum noon o heɓoya bakkat. Ko ɗum addi o wii hay nokku o selta. Ko ɗo arta directe ma. Allah walliimo e ɗum. Saare reede o wii ko toon nene makko wooda. O wii kala mo mo woodondiri toon mbo o hecciyo fof ko nene makko to bange rewɓe to worɓe to kawuji kala leñol ngolngol toon e denɗiraaɓe. O wii ko ɗum wonani mo saare reel
e rewbe kawji ma benne kadi ko neneji ma oyi fami o sangare sare bojo bari do e mawdo mabbe o dido du woni dombel hande ko obe keddori do baba do bari kambe jeegom gonno same wodi tato samba wodi tato joni ko o wonno cukal kono han ko o wondo mawdo oyi be munyanabo ya be munyambo e kanko ne be nyaagimbo o munyanabe Allah reena be kambe fofof ya Allah itu jikkuji bondidi ya barki Allah o wi ko dum o wino o yottina o wi ko kambe bibbe sappo yido gorko e debbo hande ko kanko tan neddi o yi babaji mabbe di ko same salle koli salle sambael salle samba salle ko bamma ko woni samba salle baba demba sana en do woni koli salle woni same salle baba ibrahim en do on kala wiya sambael salle baba sambaru nyinya en do on woni koli salle on cinci sare koli salle e o wido aduna de ko balde tati o aduna o di rabbidi mimi aduna ko balde tati ko ekol won don kono ko joma hakkilta yita dum de wiyama aduna ko balde tati ko ekol ko han e hanki e jango hoto wonno be do hanki be ngoni be jehi enen gondo hande jango e ganda wono be do allahumma salli ala sayyidina muhammad to anam be sabuna neddo ayya dum dula si anda ko addi dum don a wawa sifade en nani ko alaji hamidu halido hakkude bamma ko alaji jaye e alaji demba sana o wi o salmini julbe be alhaji o weltanama o wi alhaji o kadi weltanama o wi addi en do tan ko nyaagaade mo duwaw o wi duwaw haji yanke o wi dum yantaato leydi o yi so neddo yawi ma duwaw min bi hawrani e kuda do ko accu ake warinto hakkune mon caggal yettude Allah e nulado mun njetten jinnaabe meden be fulbe fuuta o yi fulbe fuuta e yi be mbawi hala sonno ka windanoma sonno tayi hala ka windanoma ka jangeteno be mbi so bantangi yani ko punne fudata enen biyeten punne ko bellere leydi awan deno den kala tinno den yo Allah wallu en kala do bantangi yani tawa ko bantangi futti don tawa na punne futti don kala mo nanda cerno cerno ko yondini tan kala mo yondinaki wonta juldo jabantaake duwaw serembe fofof o yi serembe be fofof kala burdo yondinaade burto jabaade duwaw o wi kanko de goddo mbo o yi cakirode ngurdam makko o watata kaale to jifa yondinaare tan o wi ko o halta do ko di wodi sede so tayi aduna neddo tambeteno oyi du woni alaji buk e jarga buka gano di jeweno di tambibe alaji jaye e ngundam lawol wola lawol fo lawol nagge oyi bamako oyi onne anonai oyi ko kanko ran faggi nai kanko non ko nene mako jepti dum oyi onna nyagori julbe be sabi Allah kawren ndeben Allah kala mo wadaaki a wadorte kala tawda neddo di wadi kala do tawda neddo di wadi ko be mbada kibe wadorta neddo non no salo wado rede no jawwadede non kono wata no jawwado rede oy e nyaagima Allah Allah enulaado mun e kanko gartudo makka o ko cugalel kono hande do jodi dendo
Allah di andi nelaado Allah di andi ko o mawdo do do jodi den do o yi o duwano dentangal o duwano leydi ndi o duwano sare de ay so o hirsi hande nay bari di fof duwa goro jaabido buri ndin nyammi nyammi ko dum ko ko heddoto bandu dum da woppoye kon non duwa o nyaagima julbe no duwano to o yahido bale wor reedu ala ton kajjobe di kewido kala ko neddo satti jikku sa yotti mato makka kala mo burno da galo bande o mitoda ngittoda duwanade ko makka wa inon e nyaagima e alaji no o duwano julbe Allah ala kananta so aduwanima min jaabima so Allah jabi nyaagaro titin kewbe jettoyte ko Allah jogi ko jogi ko o wi so neddo no woni balejo redu ko pamaro hakkiltan so atijima do alari asamano jarga tijjo masiren tijjo gite men de gallondirta jogido dum an biya anado anyana goddo afalji Allah ko jogi ko buri oy Allah ko jogi ko buri ko mi jotoda ko e nyaagima Alhaji Hamidu yo duwano en so duwanima en e mbaynima kadi ko dum mi garno dabude duwaw nyaagoden Allah non kala ngardo do ari sabi Allah en nulado Allah yo Allah fitan dum bakatuji mun kala hajuji cewdi di mbada kidi ya Allah itude berde men eden jogi nyaw simo nyawdoto non en dabana no bo docteur kono mo nyawdota ko sabuna ko kay wurda han ko wiire politico wadaki kono ko cukalel galle wadorte kala awa nyaagoden Allah yo Allah hanan en dum do haadi do tawa yottaaki kadi to dina men to sabuna so yottoyi mato dina do e bonangari yo Allah dandu en non tawa jargadi wodi yimbe ha so ben goddo mayi han masire yara sabu politik yo Allah dandu en dum yo Allah dandu en dum ya barki Allah yo Allah sur en dum e Alhaji Jo o ilara ruhuma o e jatimo e nafsimo e duwano da minen e bati o fof pellet si aduwima jaboto minde ko min woni jalijo oro anam o wi kanko de ko kanko woni jalijo oro anam be o wi gede dantan dum ko sotte o yi basam guluje chapande joyi dum asoda dum kurusi guluje jegom dum ko asoda dum pade guluje nay dum ko asoda dum oto million chapande jegom dum ko sotte kono non jikku mojo dum ko Allah tan subata dum o kadum neddo dum sotake nay kepta dum ndeke non ko dum podden dabude ko ko sotake ko ko dum fota dabbede jikku mojo jikku mojo mojo di moji de Allah mojjinta tan ko mojjo awa mojjo yo mojjo no ero mojjina so jarga wiyama ko mojjo wata no jarga mojjinde sabuna so mojjinaani tan bo iwi to bo woni mojjoto bo wonti goddum o yi ene fo do jodi den do ko e mojjube so a immima do awa do yi ko wadaaki ko gonda mojjo ko a woppi mojjere de yo Allah wallu en ya Allah suren ya Allah okko en jam e Alhaji Hamidu min nyaagi mama duwano en duwano da leydi ni mojjo ala frontiere o yi min ko bi pullo fuuta min ko mi ceddo min ko mi jolfo min ko bi fuuta toranke dum ko jikkuyel neddo wo neddo no tinno ha ko woni juldo ko buri ko woni ko kono min ko gaano jettetemi ala ko gommi gaanaano ko bura ko gommi juldo ko o yi mbodaani hore makko neddo no tinno hay so ko asirfaajo
dewe ma Allah de no buri sirfagal mangal. O wi ko haado o haali e joni imamu o dido si tayidi wodi ko beyda o yi o mo nyaagi Allah kala ko alaaji duwani en do yo Allah jabinan en dum ya barke nulaado Allah foso hoti neddo foso hoti yo reeno beengure munde reena beengure munde beengure wattaake kaso ko wonto mabbe ko mo haltaninde o yottaaki ga meden kono juldo jahaato jawbe jakka tew ha hunu ko mwa ko luba basalle ado woppi debbo ma o on defantama laalo si Allah jabiyan nyaloma dargal alumbata siratu dum wonto mabbe wottaaki ga meden de aha e gonga e alaji mi walla ma don jomu soddi dawa so debbo o wi dum depense wiyami ala ta goddo di fadi dum to lumo an gila suba kami do fadi ma hodum badanon badanno da boya garawul on di dali ko wuli to mudum sabu na bo dalani depense di dali ko wuli e joni si almami si tayidi wodi ko halta hala hein ko dum tankadi tampante ko dum do kadi dartete ko dum do tan kadi liggante kala mo ligganani dum do yahi e mere yetti Allah en ala da o wi o yetti Allah en ulaado mun o wi o yetti serembe men o yetti waliyabe men o wi o yetti mojjube meden do e daru ha e baati eden jaakora e Allah en ulaado mun o wi en calmini alaaji o o wi koygal itti bo ha tamba ko hoddiro de ko fodode ene fo eden gandi ko sabi bodo ko fitandu fure on fure ha hande na wuri on fure dogat on fure woni endam woni dine addi endam addi yurmen addi korsa addi teddungal ko dum addi mo do ha hande o yi gila nyangu nyalande fure nandi bo e leydi ko endam tan beydani bo oy o mo yetti e endam dam oy o duwanima saldu yo Allah wabarke saldu dine yo Allah wabarke kala gittudo tepperemu nannido sabi Allah sabi endam nanniri juraade Muhammadu yo Allah hokkudum wune yo Allah hokkudum teddungal yo Allah hokkudum balde judde yo Allah hokkudum battane moy ya horma nellaado yo Allah rendin dentangal yo Allah nyipanden seydane yo Allah wabberde dine amen sallallahu alaihi wasallam oy o weltanima Allah oy so ayso ko debbo kono ko nyenyo ombo jogido kongol ombo jogido teddungal so alhaji arti ma o yotto o hala golle makko e gede makko ko andi e makko ko hoddibe cettoto ko be bawa wiide ala Hamidu ko fa munjo oy ko munjo alaji Hamidu ko juldo ko akalirowo Allah ko ambadirowo Allah ko dum tawrda bamma ko dum tawrda yumma ko dum woni do ha hande kadi ko dum woni do selli kadi woni ma yidde Allah jidda nulaado Allah gonga en arti mi den jabbima min jabborima kadi ko giggol min nyaagima Allah kala gittudo teppere mun arido acci haaju mun e hammu mun yo Allah windan dum baraji e yo jaarama kume haalobe be na kewi kume jaarama ey maami wi hammadi oy assalamu alaikum oy dendangal ko jodi do kedo de seeda oy dendangal ko jodi do debbo mun gorko mun suka mun mawdo mun yo Allah wahe barke oyi fo ko ngattoden halde oyi ko gede tati holden gede tati oyi neddo watambo juldo ko jikku mojjo wana jangude kamilu o ha gaynabo wana du wite juldo wana du wite juldo wana jogade jawdi wite juldo wana jogade bengure wite juldo ala woyi wana dum o yi ko jogade jikku mojjo
hula Allah hula Allah gila Allah arani e mudum Allah ne jogi malaika goto oy Allah ne jogi malaika goto o mo wiye malakal mautu nyande o ari e neddo nimsanati foti ko a gollannodo ko modji foti ko a gollannodo ko boni onyan nimsa ari yo tawnon sa ado nimsa ko mbiyan mi anduna mi wada modjere burne ni dum buri modjude kadi e neddo ko wite makatal mukarram o wite makatal mukarram Allah subhanahu wa ta'ala o wi ko Allah subhanahu wa ta'ala jangube defte be na do hay so tayi gandal makko yottaki ton famu e makko na yotti ton ko dum addata o mo sifo seeda wana jogade gandal wana maunin kinade Allah subhanahu wa ta'ala oyi Allah subhanahu wa ta'ala kanko wadi suudu kabandu do wadi suudu kabandu ko noddi ko tagore de o wi liman astara ilahi sabila nam o wi kala kattando yahanoto yo ton so tayi anoddama neddo non kala ko hewi jawdi so onoddaka o yaata ton so tayi ala jawdi noddore ari Allah newnan no jaarata kono a yahat noddudo ma o kadi on andino nawirtama alhamdulillahi rabbil alamin oy alhaji hamidu ari no o wino ni nane ko o yaata ko o waynino o arti yimbe be kadi ngari e makko hollinimo ko waynino yimbe be kadi ngarimo yobde mojjere de so o waynanoki ko mojjuno jikku fof wodanno be ngarani kono alhamdulillahi rabbil alamin kala ko duwi ton mojjere yo Allah yottin en e meden kala musibaji e albalawji yo Allah sur oy o halana en hunde wotere oy ay diine ko labar redu ko dum wite diine oy jangube alqur'ana be na gandi dum jangube hadisaaji be na gandi dum jangube sariya be na gandi dum jangube kadi fiube no gandi dum hay so gandal makko yottaake faamu ye makko na yotti ton ko woni juldo ko kuldo Allah mbasa nyode mbasa wonde nafigi mbasa wonde peno mbasa wonde tajo endam o yide do gede so areni made a woni juldo kala juldo kala ko njulda njula haja ka tufe jamade so tayi ko a peno ko a nafigi ko a tajo endam oy udum ko haydara oy alaji hamidu duwanon a julbe be Allah walhem barke e be bi joni